Eske Allah ngula dum Allah dardina neddo hono mu daro tan wiya daraja o tan welani mi rewata hen bintu gila gonduden ha hande longel ha Allah rokki kam daraja to beydunam woto bonanam beydunam wiyam longal yaafo ko ngowka tan wona ko ɗum jidda ɗum jinmi mi wonta wiye longel ko longal mbiyen ma alhamdulillah mi dañ longal longal eyyi balle tati hedde julde te gila nden mi nanani mbiɗa kam ni walla na binde holnde julde meeɗi heddade balɗe tati garme ma mbimami na walla na ɗum meeɗi wadde iyo ko an waɗanno an ittanno an addanno hoko saabi hande aɗa wiyami julde wi jeeri fati walla ko pour holɗum pour galle wona longal ko ɗon jooɗiɗa pawɗa condition ngaji ma foof mbiɗa koreejam woto hay goto arta ɗo ena taw noddani téléphone mbiɗa sehilaɓe woto hay goto arta jaati mbiɗa appartement o ko appartement patron ngoɓe ɗum ko Allah waɗi joni ko Allah waɗi te an aɗa andi fof ko min tottanno min waɗanno joni noon ko an kay ka kilifa wat binte min mi ɓooyi wonde kilifa gila ndesmami gonmi kilifa anani heddi noon bon eyo ko ɗum wiyete noon hasidagal joli saabu mi dañi ngel ɗo appartement yel saabu mi waɗanama salon meublé tan ewa a fawi yitere ko dañmi ko min ala ko dañmi taw binte haali tan ala ko dañmi taw wonko dañɗa kay ala oto ko dañmi ko wonko dañɗa sabu sa alano ko dañɗa a wiyata kam ɗo ene yomi haat ɗo ene yomi waɗir ni yomi wattir ni joni noon ana ko jinmi haalandema 50 dong namdi mami mi wawa hettude hen mi wawa sodde hen guertoɗe mi wawa duggude hen duggam julde a faami confirmant o eno wayni wiya haysino ko hartumel kam mi daña hen binde holto dañananmami 50 ujunere julde korka wona hay julde taska julde korka tan mbiya 50 ujunere hoto guittanmi ɗe 50 hoto guittanmi 50 ujunere min kon kay an a fotani fawde condition ngaji taade hay 50 a wawa te min julde fof mbaɗa yaltinanno 60 mi hettanma hen mi hettana hen hoorat kono noon ana ko jinmi haalandema 50 ɗi kam mbaɗa mi yalta yomi tawtu ɗum ɗo ena a faami te korka ka hankkatine gasi hay muddu a yaltinani fof yomi taw ɗum ɗo muddu e fof yomi taw ɗum ɗo ena yomi taw ɗum ɗo fof yomi yo taw aɗi ɗo anani wojjude guite addani ñamande ɓinte min an ko woni min koye fawi am yitere koye min komi joom galle ma mi wona nawle anani min a yaawi fawde am yitere ɗum woni ko wiyete ko kala ko puɗɗiɗa dañe dewel ma ko waɗanno ko fof wiyata ɗumina ɗo ko condition pawanmi saabu ko side patron eɓe ɗo miskineɓe ngala ɗo patron eɓe gonɗo e nan yalta ala ɗo min mi ala ko namdotoɗami ko so ari noon tawi ka jiɗɗo ɗeɗɗami tawi ka jiɗɗo warde mbarami min a waɗi kam kila dañmi ngel ɗo galel binta nana wonde neɗɗo gokka binta wontita hanti ko sulaɗo hanti tibi aɗa ari arde fof nani aɗa andi o en jiyanimo keesi en jiyanimo keesi buso keesi en jiyanimo wona eyyi keɓani lettere makko taw eyyi Aliou Demour Lel en jiyani ɗum en keɓani lettere mu taw wona e keɓɗen lettere uji mumen nani eyyi joni par paquet 100 waɗi paquet Daoudou Diallo lettere mo woni ɗo eyyi paquet 100 waɗi nogas ala 200 tottimi ala jibi ala salamu aleykum Daouda ko 50 tottimi wona 50 mbiɓano wonde sago ma min mbaɗanmi wuttude eyyi pour ganda rek paquet Daouda o mbiɗa ayi paquet Daouda o kam eyyi pour ganda d'accord ala accuɗo accuɗo d' accord ha joni min ha joni
ha joni oɗo paquet noon aɗa andi joomu nani ka fof foti aɗa andi joomu ha oɗo a roɗo ja 300 300 paquet makko woni eyyi wona pour pama tan oɗo aɗa andi joomu jeeɗo o aɗa andi jeeɗo jiɓol bokum han jiɓol ba wonɗo France capan jeetati ala capan jeegom wodo ay non daran haalanma ayi min ɗeɗo gueɗe mi ala hen sa wonde neɗɗo pourquoi an ko kan fo mbiya o wocci capanɗe jeegom jibi totte nodduma téléphone mbimi foof Allah nana daara foof noddo jibi téléphone namɗa nodduma téléphone namɗa an min ha dañi bon umudin ya uddim ya ƴeew gollem ya namdoto ya ƴeew golle on wi seki weki wi golle on taw wodo ko bindu استغفر الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله استغفر الله من جودي غير سيرت الله ويا اي بنت يا وين كولا يدان ande ko laawi hande hande wi ko capante ujunere mo heɓa ɗum so yino ɗo capante o minno 800 000 waɗa bone kono de mbi hoyde so tonno o kalis hande minen fof lappato heɓa kalis Allah wawi suurde yo Allah ɓooy suurde